Mustafa,
I'm
Yeah.
Yeah.
كونو غولال الله وندات كوي هوتير الله فيرتي ابو جوبا وانا كان يوم ما ندو لامو فوت لاما دو الله وندات ابو جوبا يوم دو ونا لام دو واي الله روكي من لا 2008 نانغن ماكيسال تسكي دم دم كوي لا 2007 كامبان بريزيدانسيل كانكو وانا نو بريتير كامبان Oyal de nous la 2000 à partir de la 2008 puis la 2009 où on y tient tout que le monde est mort de dit dans l'aide nous qui donne jingere en gara ni hen mais on connaît ni den gara non den nak jingere le ñol et non wone première na la ki kadi de nous wadan de morso morso o jigi men jigi Macky Sall mais on connaît ni hen Allah ni dono won ko waasa hen Allah andi ndamu gam ken tambi di Macky Sall endigo nomo ko heewi e laamu jawtudo ngam wadaneede ko pen president Macky Sall ko korlo den enen ken sima ka laawol goto leppaten goddo de mudum ha fiide subaka goto fulbe bonateski senegal bonateski o yimi wadani 3e candidat watti en disidre makado en para halde ko police wodi ko metti men eden deggi so wodi ko men eden deggi tawdu non kanko jaadu men o gayni hande en jaada na hay goto jaadu dum koy pulaagu o tawno men do ko don kettide kettido koy le nyol tiddu fulbe hay goto wala leader am te gol do bolol fulbe bi suko tawi julo woni julo ina sawda na yeme na yeyta foti ando tanum kon do wuro o ko jarat mawdo suko wumi wurti ande ka gidi na fat mouvement yonti ummaade non ko mouvement développement éducation sociale et culturelle darnaade rewbe hande sukaabe waawi ni daraade ni mbadi pelle ina ndari en goto fof yidi ko likkaade hay so tawi jom galle ma ko fonctionnaire yoto o wallitu dum sukaade men be ganda hore ma hande combien ko ganda nami lettre cv tawa ko kurku jambo wala kurku jambo da gaydi jandi en yidi liggaade jidan dum wadde placé kono non de yaakaaro buri heewde e ka danete ko de wonno politique ka di wadi ko politique poste et politique poste politique intérêt ki yile nadi hor mun sadani inde gedi tabe bondo nadi pourquoi kala ma lamni dem banan dem carte mawni dem ha mawni natte en yede natte en palal ka hali fo fenar en yonti umadi non mi wondaade hay goto personne wota cikke politique wona endam wona tarikh wona diine politique ganda horma neddo yo yima jiya dum kalamba kal dumi min abou djouba te nafora wona nafora min suko tawi woni nafora bol ko ndanyam ko na bedi yettena la bedi wure na la kagala mi dañi dubi ndañ na di mi ala hay image goto bon mi wure na la kagala Allah hokki kam ha do sukaɓe génération toko fedde taniraɓam walla ɓiɓɓam ko ɓe jolatay auto joni gar ha gallam ina gadduna million ngaji komin artiste gandaɗo ala amba sabana tan min wiyamo wisa ko wi somi welamin fa état jaune mi watton 5 ans kala ko jiɗɗo dañode hen e nalankagal ngal mi hortake hen ha mbiɗa waɗa politique mukko aduna hande ɓuurimi ngal waw hande ɓuurimi yettude Allah ko Allah noon wona min wadde somi yiɗi wadde hande politique wona politique poste wona politique poste ko politique leñol yimɓeɓe paama kala jiɗɗo sodde cartal amen waɗi disponible Salim Samba Sall nani ɗo Aliou Ly nani ɗo Amadou Ly nani ɗo Doro Sow nani ɗo coordonnateur amen joguiɗo marketing et communication et ménageur jaariguel secrétaire général kamɓe fo e ɓeni ɗo kala jiɗɗo yuɓɓinde golle muɗum janggo jeyeɗa e nder yonti ummade sood cartal ma mbaɗa adhéré soko financement ji jalti jeyeɗa hen
salon foute foute gasi way c'est fini to kan gasi no wonta yimande neddo morsa a kasa dana lamu woppa abou djuba non malan ko be woppe nomé do ministère do nomé do gede kodde ko te minen gadi wante be nanga hormane jaygol gol wuli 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 ko minen ciusen nanu djuda be djotti sa way non tawde woni ko non yaari ha yotti yotti do minen hanti wona ko arta fo biya ciukka min ciukka en te mi yida ay personne goto no wi men wona nam morsa kaari ala na mbale no morsa makka sel o ko min goto djubi décision wadi dum so mbade jogo décision wadde mi yida ne wi am en dum do koy leñol he jeya e piti partage leñol tawi neddo anda leñol mo nafar leñol ngol tukko wana walle mi yida leñol ngol jibina do leñol ngol bo naftane leñol ngol ko kanje leñol ngol allahumma salli ala sayyidina muhammad jafa do ne discours djuti aja dum won ha se marsu go tan lelo dina jang ko tan woni program
Thank you.